وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo yettude Allah tabaraka wa ta'ala, suwano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sahaabaaɓe makko, e kala diina haa ñande darngal dari. Haray ko addi kon taho e innde premier imam on e imaamuɓe heddiiɓe ɓen ka jaami ɗo. Ɓe maaki ko saɗi mooɗon ko tooli ka jaami ɗo. Tuma kala hettuɗon feere seenagol e kala activité l'islam mo faalɗo waɗde ka jaami ɗo, haray ko saɗi ko tooli, ko saɗi ko tooli. E innde ustaas en ɗo kadi, ɓe maaki, haray ɓe salmini jama on, jonna ɓe joni micro on, kamɓe continue ɗum ɗon. E ɓe weltani jama on fof, e darto on ɗo o, e nokkeeli heddiiɗi ɗin fof, fuɗɗitoto ɗum kala e place mum, e no wownirno e no woowiri. Haray en, ɓe fof hiɗen ngeli, ɓe foyno seeɗa. Alhamdu wa shukru lillah, Allah tabaraka wa ta'ala okkitiiɓe cellal, en torike Allah duumin cellal ngal, yo Allah subhanahu wa ta'ala moɓindire en fof ka aljannaaji makko. Haray mi jonnita ɓe micro on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. اللهم إنا نسألك الهداية والتوفيق في الدين والدنيا، ونسألك السعادة في الدارين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray ko no ɓe holliri non, hari min on mi wayri arde ɗo seeɗa, wonaa anngal rerɗugol, ko anngal mbawdi, kono alhamdulillahi ɓutti buy. Kono ɓay Allah no waɗi darsuuji ɗin alaa ŋakkude, ɗum kadi ko neema mawɗo. Tawde kala darsu fuɗɗaaɗo e activité ji lislaamu ɗin, Allah jaɓataa daroo few. Da'awa on no wayi wa ndiyan ilayɗan. Ko si sakkoraama ɗaa tun no tullitorde ɗaa kadi. Ko geraa o ilay tun. Ko kanko woni naɓude. Nawnugol nawnoowo, maa maygol mayoowo, maa yahugol yahoowo, maa ɗum jaccinɗinagol, maa ko nanndi e mum, maa sakkagol sakkotooɓe. Sakkataako diina kan, sakkataako da'awa. Ɗum ko neema njano. Hinaa ɗum non honno leyɗe buy no ton da'awa on honno ñifi no few. Kono da'awa on ñifataa few, ko waɗi ko Allah jogi. Ko Allah jogi kon ɗum, ɗum alaa bonde, alaa ñifude. E mono faalaa yo gollu, mono faalaa o accu ɗon, kono ko Allah jogi kon kan ɗum ɗon ɗaanataako few, ñifataa few kadi. Haray hannde ko fuɗɗitagol darsu on tun, en alaa juutinde, e ko yeru fuɗɗitagol tun. Ustaas Saliou jannganayno en darsu on, kono ɓe waawaali hewtude. Ɓe noddanno, ɓe maaki ɓe fokkitude, kono ɓe heɓi ko sakkooɓe, ɓe waawaali hewtude ɗo. Jooni en fuɗɗoto, yeru anndugol tun en fuɗɗitike darsu on, inchallah. Hay si ko binndi ɗiɗi jannguɗen, en fuɗɗitike, haray ko aroyta kon yeeso darsuuji ɗin waɗete, inchallah. Haray o darsu ɗo ko darsu 66ɓo on. Ko ɗon. O wi: "Amsilatun wa as'ila hawla al-qadar." Ko mise piyaaɗo fii no hakkillaaji faamira e lanndule ɗe wonkii lanndotoo hoore mum fii arnugol si goɗɗo goo no gasaynoo lanndaade, maa ko karamokooɓe ɓen werlotoo e hoore hoddireede si tawii goɗɗo lanndorii nii, ko nii woni jawaabu on. Hawlal qadar, hella taƴaale Alla ɗen, kodduriyeeji makko ɗin. Mise, no woodi ko tawata ɓannay faamu on sabu misal ngal. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas. Ɗee mise ko Alla waɗanta ɗe ko fii yo yimɓe ɓen faamu. Kala misal waɗaangal, faamete. Inna Allaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'uda fa ma fawqaha. Kala misal waɗaangal, haray ko fii ko ɓattina hakkillaaji ɗin fii no ɗi faamira. Mise goo no woodi, zamaanu woo zamaanu arɗo, haray no woodi ka ɗen mise takke fii yo faame. O wi'i, yatasa'alu kathirun minan nasi anil qadari alladhi hajabahu Allahu ta'ala anil uqul. Ko heewi kon e yimɓe ɓen no lanndondira fii ɗee ɗoo taƴaale, ɗii kodduriyeeji ɗi tawata Alla no wirnani ɗi yimɓe ɓen. Hoddiroore nden ko e anndal Alla ngal woni, ɗun ɗon no wirnani yimɓe ɓen anndugol. Gooto waawataa anndude ko hoddiraa e hoore mun. Ko waɗɗii mo ko lanndagol ko o fawaa o waɗa. Ammaa ko hoddiraa e hoore makko ɗun ko gunndoo Alla. Haa nde lanndotoɗaa ene, Alla ko tagimmi ko mi melaaɗo kaa ko mi malkisaaɗo. Ta lanndo ɗun. Ɗun no wirnani ma. Ko wonan ma, Alla yamirii ma yaa waɗu, waɗa, o haɗii ma yaa accu, acca. O wi'i, yimɓe buy no lanndoto fii oo kodduriyee mo Alla wirnani yimɓe ɓen, hakkille waawataa humpitaade fii mun. O janngaama ne? Awa. Ɗun ko hombo ni? Awa. Hekkiiɗo ɗon on ne? Awa. Awa. Haray fontuɓe ɓen ko imma ɓe hunjike fuu, maa ɓe fayti. O wi'i ɗoo kadi faahin ko huunde wootere, amsila wa as'ila hawla al qadar. As'ilatun anil huda wa dalal. Ko lanndal ngal tawata goɗɗo no lanndoo hoore mun, maa lanndoo goɗɗo, maa goɗɗo lanndoo ɗun fii nga'al peewal, ko tawata ko peewal hawrindingol ngol, kañun e majjere nde tawata nden joom mun woppiraama e anndal Allah subhanahu wa ta'ala. As-su'alul awwal, limadha lam yahdi Allahu an-nasa kullahum? Woɓɓe haa jooni miijooji ɗin no woodi. Goɗɗo no jooɗoo kañun tun miijoo. Hara ko hakkille ɗen woni lanndaade hakkille ɗen. Hakkille ɗen lanndoo hoore muuɗum. Enen, o miijitoo hakkille ɗen lanndoo. Ko honɗun waɗi Alla fewnaali yimɓe ɓen fuu? E himo wawnoo waɗde. Himo wawnoo fewnude fop. Kono o waɗaali ɗun. O fewni woɓɓe, o woppi woɓɓe. Ko honɗun waɗi Alla waɗaali ɗun? Allah subhanahu wa ta'ala no holli en nokku goo, "Walaw shaa Allahu la hada nnasa jami'a." Hollugol wonde kanko on ko o faalaa o waɗay, hay huunde kadi sattanaa mo, hay huunde o ronkataa. Si mo faalano, o hawrindinayno fow. O hawrindinayno fow. Jooni non hakkille no waawi lanndaade ko honɗun non haɗi Alla hawrindina fuu. Yaqulu unasun, "Limadha lam yahdi Allahu an-nasa kullahum ila tariqil janna?" Ko hen ɗum haɗi Allah hanndo yimɓe ɓen fow, hara ɓe fow ɓe hawrindinte e jokkugol laawol naɓayngol ngol ka aljanna? Hara fow naatu aljanna. Wa limadha wada'a fi nufusihim as-sahwa summa aqabahum ala zina? Wonkiiji ɗi lanndito, hakkillaaji ɗi lanndito ene. Ko hen ɗum waɗi si Allah ƴetti tuuyo, o fawi neɗɗanke, o yilti, o toŋi waɗugol ngol zina e hoore ɗum, o lettira ɓe zina on si ɓe ar waɗde. E hille kanko waɗani ɓe tuuyo. Wonki kadi lanndoto ɗum. Ene. Miijo haa muutoyo. Inna ene awa jawo si tawi Allah tooñaali wooti. Yani hollugol banu Adama hakkille makko ɗen no lanndo haa muutoyo. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama no maaki e saa'i go'o e maakuuji maɓɓe, wo goɗɗo no miijo ene, ko hombo tagi huunde kaari? Inna ene ko Allah. Ko hombo tagi huunde kaari kadi? Ene ko Allah. Miijo ɗum ɗon haa seytaane so on sinoya mo kadi inna ene. Jooni non on taguɗo ɗum ɗo fof, ko hombo kan kadi tagi mo? On ɗon kadi ko hombo tagi mo? Wo si neɗɗo miijike haa hewti ton, anndu o feƴƴintini hakkille makko ɗen ko ɗe townata kon. Fewndo ɗon yo daro ɗon, ta seytaane foolu mo, o yedda Allah, yo wi ɗon kisan la ilaha illallah, ko ɗum o ɗaɓɓira. Hina lanndagol ko hombo tagi Allah, ko o ɗaɓɓira, ko wi'ugol la ilaha illallah. Reweteeɗo alaa si wonaa Allah, fii yo liimaanu makko on daro ɗon haa nde seytaane yoolata mo. Ɗum holli wonde hakkille no muuto e lanndagol. Jooni non, oo ɗoo julɗo kadi himo waawi lanndaade hoore makko, inna ene. Allah no wawnunoo fewnude fow, fow naata aljanna. Ko ɗum haɗi o waɗa ɗum. Ɓe yejjiti, la yus'alu amma yaf'al, wa hum yus'alun. E hoore ɗum kadi, kala ko o waɗi kon, ko nunɗal o waɗiri. Kanko o tooñata. O riiwaniino jaati makko kin tooñe, o tooñata. Ɓe lanndoo kadi ene, ko ɗum waɗi si Allah waɗi tuuyo e ɓanndu banu Aadama? Banu Aadama ɓanndu makko ndun tagiraama tuuyo. Himo mari faaleeji, wonkii kin no nodda faaleeji. Ɓanndu ndun, hindu mari tuuyooji ko ndu ɗaɓɓata. Ñaamete, njaram, ɓuttu, fowtereeji, tuuyooji, ɗii ɗoo piiji fof ɓanndu ndun no ɗaɓɓude. Ndu lanndii fii mum. Jooni non Allah waɗaali e banu Aadama ko o waɗi kon e malayka. Malayka, Allah tagu ɓe, o ɓoori tuuyo on few, ñaamataa, yarataa, resataa. Banu Aadama non, tuuyo on waɗaa e makko, ñaamay, yaray, resay. Jooni non, ko ɗum Allah waɗani tuuyo e oo banu Aadama haa gayni. Yiltii o wi'i, si oo ɗoo waɗirii tuuyo mum on ka o haanaaka waɗireede, o lettay mo e hoore mum. Hakkille lanndoo, ko ɗum Allah waɗani ɗum. Wa gharaza fihim hubbal mal. O tuti e maɓɓe kamɓe yimɓe ɓen yiɗugol jawdi. Banu Aadama ko yiɗu ɗum jawdi. Allah annduɗo banu Aadama on wi'i, "Wa tuhibbuna al mala hubban jamma." He, onon ɓe yimɓe hiɗon yiɗi jawdi. Hay feetuɗo, sa jonnii mo ɗo jawdi, ko hendi o hawkay, kono kaalisi on so hendike, ɗum ɗon hawkata. Ɗayɗo, ko won ɗayɗo o, so hendike kaalise, o jogoto haa satta. Anndi ko Allah waɗi ɗum, o tuti e wonkii kin lanni, wonkii kin immoda e yiɗugol jawdi. Wo jooni non ko hen ɗum waɗi si o tuti ka wonkiiji yimɓe ɓen yiɗugol jawdi, wa hasabahum ala jam'ihi min ghayri halal. O hasbiri ɓe e hoore mooɓugol ndi hara wonaa e laawol dagiingol. Haɗi o accanu yimɓe ɓen mooɓira no faalira o. Jattoowo jatta, kansoowo kansa, mooɓiroowo no yiɗiri o mooɓa, ooti waɗira no faalira o. Wonkii kin lanndotoo ɗum, hakkille ɗen lanndoo ɗum. Wal jawaab, Jawaabu on e ɗee lanndale, awwalan, anna Allaha ta'ala la yuqalu lahu limadha. Goo goo on ko yaa tabintin ka liimaanu maa, tabintinaa ka ɓernde maa, wonde Alla lanndataake ko fii henɗun o waɗani, o lanndataake ko fii henɗun haɗi o waɗa. Ko o waɗani huunde kaari ko o waɗi, o lanndataake fii henɗun. Ko haɗi o waɗa huunde kaari kadi, o lanndataake fii henɗun. Hay tedduɗo ma, a suusataa mo lannditaade. Hinaa non feere taguɗo ma on. Awa kanko non, jaati makko kin himo waɗi e jaati makko kin, la yus'alu amma yaf'al. Ko ko faalaa o, ko fa'aalun lima yurid. Ko waɗoowo ko faalaa o, o tooñaa gooto, ko waɗi kanko jeyi fuu. Si goɗɗo arii ɗoo, ɗen ƴetti jawdi ko o jogii ɗoo fof, o sennditi, kanko jeyi. Hombo lanndoton? Hombo lanndoton? So o ƴetti fof kadi o mari, ko hombo lanndoton mo? Jooni non ɗum ɗon ko a halfina a jeya, a halfina yaa fellito e muuɗum, egga e juuɗe ma, yaha e juuɗe goɗɗo kadi. Alla non jeyɗo fow on. Ko kanko jeyi fuu, ko kanko tagi fuu. Hay halfinaaɗo no ferlitaade e mum lanndataake ko woni ferlitanaade fii henɗun. Haala haalaaka jeyɗo on tigi tigi on non. On ɗon kan lanndataake ko waɗi. Ko henɗun o waɗani, o lanndataake. Ko o ronki waɗde kon kadi, ko henɗun haɗi o waɗa, o lanndataake. Ɗum ɗon, banu Aadama bee gomɗina ɗum ɗon taw tutoo ka wonkii makko. O annda o hewtaa lanndagol Alla ko haɗi o waɗa ɗum. Ko henɗun waɗi o majjini woɓɓe, o fewni woɓɓe. Ko henɗun waɗi o waɗi tuuyo on haa o gayni, o yilti, o inni, "Ta ɓado dey." E hino ko tuuyo. Kono non ta ɓado dey, si wonaa e laawol ka mi hollu maa yaa rew ɗon. Sa naɓirii e laawol ta naa ka mi hollu maa yaa rew ɗon, ko a letteteeɗo. Himo anndi ko o waɗani. O watta huunde e ɓaawo hikma, hikma on wirnano ma wirnanoomi, kono kanko naa o lanndeteeɗo. Lanndataake. Ko waɗi ko o lanndotooɗo, lanndotooɗo no lannde gasata. Hay sa halfinii ɗoo goɗɗo goɗɗum, tawa ko kanko lannditortee ɗum ɗoo fow, o jaɓataa lanndeede kanko, parce que ko o lanndotooɗo, ɓay ko o lanndotooɗo, o lanndataake. Hinaa non feere Alla. Ɗum ɗoo fow ko misal tun. Li annahu la yus'alu amma yaf'al, o lanndataake ko henɗun o watta. Wa li annahu al-hakimul mutlaq, ko kanko woni ñaawoowo wellitaaɗo. Lahul amru wa lahul hukmu, ko kanko tun mari yamirgol ngol fow, ko kanko tun mari ñaawoore nden fow, kanko ko hukmul mutlaq o mari, ñaawoore wellitaande. Amma luttuɓe ɓen fow ko ñaawoore tonngaande mari. Ñaawoore tonngaande. Yani no mari haa ka hatti. Amma Alla ñaawoore makko nden ko wellitaande, nde maraa ka hatti. Kattanɗe makko ɗen alaa ka hatti. Bawɗe makko ɗen alaa ka hatti. Ko o waɗata kon alaa ka hatti. Kala ko o faalaa ko ɗum o woni waɗde. Amma ko lutti kon fow maraa ko wi'etee kon hukmul mutlaq, ko hukmul muqayyad mari. Si tawi wonii ɗen goɗɗo, imma hara ñaawoore makko nden ko hatti ko ka ɓeynguure makko, maa ɗum hewti quartier on, maa ɗum hewti commune on, maa ɗum yahi haa hewti région on, maa yahi haa hewti leydi ndin, ngal laral ɗon. Kono hara ko ñaawoore wellitaande fii fow, nder e ɓaawo, leydi e kammu, goɗɗo no heɓa ɗum, alaa heɓoowo ɗum e banu Aadama. Ko waɗi o waawataa heɓude ñaawoore wellitaande? Haray o nanndii e Alla, ko Alla tun mari ñaawoore wellitaande, maanaa mum kala ko o faalaa o waɗa e lanndotooɗo kadi alaa. Luttuɓe ɓen fow no mari ko lanndito ko tooɗi. Si tawii ka banu Aadama alaa ɗon, no nokku goo. Si alaa ɗon, awa taguɗo ma on kan no ɗon. On kan ko lannditotooɗo. Ko mari ñaawoore wellitaande o ko kanko Alla, ko kanko tun woni lanɗo wellitaaɗo laamu mun, ko tawata hinaa haa nokkel kaari, maa haa yimɓe kaari. Summa inna hadha al qawla ka qawli tullabil madrasa. Ngol konngol ɗon no wa'i wa si tawi wonii ɗen lekkol ɓe wonɓe janngude ka lekkol wi'i, "Limadha la yu'tunana as'ilatal imtihani min awwali sana?" No wa'i wa si tawi wonii goɗɗo no jannude ka lekkol. E nder ko jannata kon ka lekkol, no haldaa fottaa, no winndaa sar'inaa, wonde ko tuma hitaande nden lanni, maa nde feccii e hakkunde, lekkolɓe ɓen waɗata jarrabuyee mo ɓe haani jarribeede on, fii yo annde si ɓe faamii ko ɓe janngi kon maa ɓe faamaali. Examen ko ɓe waɗantee kon, ko immaa ka feccere hitaande maa ka lannoode hitaande. Compo hiɓe mari. Jooni non, si tawi goɗɗo lanndike ko henɗum haɗi Alla fewna fow, e himo waawuno, no wa'i wa si lekkol jogoo e ɓee lekkolɓe lanndike meeter muuɗum, ko hanno jonnaa men keesiyonji ko men jaabotoo kon ka feccere hitaande maa ka lannoode hitaande, jonnaa men ɗi ka arande hitaande. Si lekkoljo lanndike ɗum, o jaɓante? Jaɓantaake ka. O jaɓantaake. Fii henɗum hatta o jaɓane, ko ɓay ko o wonaa jonnireede ɗi keesiyonji, ɗee lanndale ko wonaa ɗe jonnaneede, ko anndugol ko o golli kon e ko o janngi kon e nder hitaande nden, si o faamuno. So o ɗoftino arugol ngol, o tultaali, o ɗoftii heɗagol ngol, o lunndaaki, o jaɓi janngugol ngol faama, o salaaki. Jooni non, kanko waɗɗo ɗum ɗon on e saliiɗo arde on, maa ari salii janngude, maa ari janngi salii wattande yiili e mum. On ɗon e ooɗaa, si ɓe tummbondirii nokku ngootu, si ɓe tummbondirii nokku ngootu, ɓe lannditaama ko ɓe golli kon e nder hitaande nden. Golluɗo on e mo gollaali on fotay? Ɓe fotataa. Hay si ɓe fow ɓe feƴƴii, ɓe ɓurday. Ooɗaa heɓay excellent, mumtaz, ooɗo a heɓa maqbul. Hara ɓe fow le ɓe gañike. Kono e hoore le sattataa haa ɓe fow ɓe gañoo. Woɓɓe gañoo, woɓɓe ronka gañaade. Si tawiino non ɓee lekkol ɓe innuno yo ɓe weeɓitane keesiyonji ɗin ka arande hitaande, ɓe fow ɓe yi'a ɗi. Haray no tooñe waɗii ka tooñe waɗaali? Haray nafa ko ɓe waɗanta examen? Haray alaa, nafa mum alaa. Awa kadi si Alla fewnuno fow, haray no nafa ko ɗoftiiɗo ɗoftii, nafa lorra ko yedduɗo yeddi. Haray alaa ka. Haray nafa ko aduna waɗana. Ko aduna woni galle compo o, ka wattee ɗon examen, fii yo annde jaɓuɗo on janngi e mo jaɓaali janngude on, ɗoftiiɗo on e mo ɗoftaaki on, waɗɗo on ko boni e waɗɗo on ko moƴƴi. Ɓee ɗoo waawataa fotude ka. Jooni non ko aduna on woni ɗen ɗon galle. Si tawino non Alla mooɓindirno fop, o fewni, haray non nafa ko o yamirta maa o haɗa, nafa ko annabaaɓe arayno, nafa ko defte arayno, nafa ko oo ɗoo wonno bonɗo e oo ɗoo woni moƴƴo. Honno nafa muuɗum ko honto woni? Haray no nafa alaa. Haray no nafa alaa ko yiite e aljanna taganaa. Haray no alaa. O tagayno tun yimɓe ɓen nde wootere. O waɗa fow lappol gootol, o accira non, haray no lanni. Kono ko bee ko soɓi kon e ko laaɓi kon senndondira, ɗoftiiɗo e yedduɗe senndondira, geddo e gomɗinɗo senndondira. Marɗo yurmeende e crimineljo mo yurmataake few senndondira. Mo tuuyooji mum fooli e marɗo feren senndondira. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Ma lakum kayfa tahkumun? Si tawi ko goɗɗo ñaawata ɗum, ɗum waaway wonde, bonɗo on e moƴƴo on waaway fotude? Waawata fotude. Hay enen yimɓe ɓen, moƴƴinayɓe ɓen, fii no wuuriren. Ka wonɗen ɗo, en fof hiɗen hetti, hiɗen jooɗii ɗo ka. Woɓɓe ɗimmooɓe me'en goo alaa ka kaso no jogaa jolka haa moƴƴi, haɓɓaa ɗon, memminataako ka woni ɗon. Ko en ɗum waɗi? Ko goɗɗum ɓe bonni. Ko goɗɗum ɓe bonni. Jooni non, banu Aadama mo Allah subhanahu wa ta'ala tagi on, si tawiino o mooɓindirno fof o fewni, harayno ko o tagani yiite kon nafa alaa e muuɗum. Ko liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Ko bee Allah senndindira moƴƴuɗo on e bonɗo on, o senndindira ɗoftiiɗo on e yedduɗo on. Jooni non, si o tummbindiraali ɓee ɗoo fow ka kilaas, ka kompo on waɗetee ɗon, oɗa wi'ay mi tooñaama, hara o tooñaaki, o jaɓaali woni gollude. Misal mum ko non wayi, ɓe inna limaada la yu'tunana as'ilatal imtihan min awwali sana? Wa limaada akhfawha anna? Ko en waɗi ɓe suuɗi keesiyonji ɗin? Kala lekkoljo no anndi o yi'ii keesiyonji ɗin wo honto? Ka taabulo tuma o darnaa fii yo jaabo keesiyon on ka. Ko tuma kaydi ndin yaltinaa ka enveloppe, o ti jonnaa inna ndaaro ɗon, iqra kitabaka, kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Khalas. Ko golluɗaa kon e nder hitaande nden fow, e hino ɗoo keesiyon on, meɗen lanndaade mo. Jooni non, si on lekkoljo inni, ko hen ɗum waɗi ɓe jonnaali men keesiyonji ɗin law, wa kallafuna al istidada laha, ɓe suuɗani men ɗi, ɓe ronki men jonnitude ɗi, ɓe fawi men kañum kadi heblanagol ɗi jaabaabuyeeji. Hara ɗum ɓe jaɓante ɗum? Lekkoljo jaɓantaake ɗum. Kono haray jannoowo on no anndiri, sabu jarribagol ngol gañotooɗo on e mo gañataako on. Kala jannoowo, haray himo anndi gañotooɗo on e mo gañataako on. Haray himo anndi. O annday kanko tigi. Oo ɗoo ɗen, hitaande nden fof no arde. Ko o jannaawo, o faamay. O lannditoto, o tefa, himo humpaa, himo hittini, himo mari himme toowuɗo, himo janngude. Oɗa alaa meemude deftere, o meemataa kaye, o ndaarataa taabulo, o winndataa, o heɗataa ko o janngataa, o tultay no faaliraa o watta, o tuggataa jannoowo haala lanndagol mo goɗɗum, si jannoowo lanndike mo goɗɗum, o ndaarataa mo. On ɗon mo tawata ko aamuɗo, derfuɗo, e oo ɗoa mo tawata ko o lanndaa o, o jaaboto, himo janngude, himo arde, o alaa tultude. Si jannoowo on ndaarii ɓee ɗoo ɗiɗo tun, o annday ɓen ɗon ɗiɗo feeloowo on e gañotooɗo on ka. O yi'ay tun o annda. Kono o fanka ɗon buɗe, o acca haa hitaande nden timma, o yaltina keesiyonji makko ɗin, o feroo ɓe kamɓe ɗiɗo. Mo o anndi on feelay, e mo o anndi on gañoto, o jonna ɓe fof keesiyon. Mo o anndi on feelay, o jonnete tun keesiyon on, o ndaara, o tawa o waawataa jaabaade. O wallina ɗon haa tan on lanna, ɓe jaɓita. Mo o anndunoo on gañoto, o hendoto tun, o winnda, hara benii mo jiñi. O winnda. Jannoowo on anndiino law wonde oo ɗoo ko janngoowo, oo ɗoo o gañoto, oo ɗoo mo janngataa, oo ɗoo o feelay. Kono ko honɗum waɗi so o joɗɗini ɓe, ɓe ɗiɗo non ka sarre, ka examen on wattee ɗon? Ko fii tawa ya innu tooña ka. Awa Alla no anndunoo ɗoftotooɗo on e yeddoowo on law. Kanko Alla huunde wirnanaaki mo, anndi fow. Kono o addi ɓe ɗiɗo non honto? Ka aduna. Ko aduna on woni kilaasi kompo on ka wattee ɗon. Yeddoowo mo on no yeddude ka galle ɗon, ka aduna ɗo. Ɗoftiiɗo on kadi no ɗoftii ka aduna ɗo. Ɓe fof ko hakkille goote ɓe mari, mbawdi wootiri, cellal gootal. Kono o ɗa jaɓi innugol Allah wi'i ta waɗu, o inni mi jaɓi Allah, mi watta ko an taggimmi. O ɗa Allah wi'i ta waɗu, o inni e Allah mi sali e mi waɗay. Allah mooɓindira fof, waɗana ɓe ɗo kompo on. Halas, feeloyoowo on feela, gañotooɗo on gaño. Ɗum ko e anndal makko wirningal woni. Jooni noon, innahum akhfawha liyajidda talib. Ko henno waɗi si jannooɓe ɓen suuɗi ɗii ɗoo keesiyonji, ko fii yo janngoowo ɗaɓɓoowo ganndal on soobino. Wa yaqra al muqarrara kulla, o jannga ko o fawaa yo jannge kon fow, muqarrara on fow, ko o jonnaa kon e nder hitaande nden yo janngo, o jannga fow. Walaw aataynaahu as'ilatal imtihaani min al aan, si tawiino ko ila jooni o jonnaa keesiyon e examenji ɗin, ko o lannditetee kon e jarrabuyeeji ɗin o jonnaa jooni, lama baqiya ma'nan lil imtihaani, haray nafa alaa ko imtihaan waɗantee. Haray ko henno nafa ko examen waɗante. Si lekkoljo jonnaama keesiyonji ko o jaabotoo kon, ila ka fuɗɗoode hitaande, o ndaarii ɗi haa hitaande nden feccike e hakkunde, o ɓannaama yo jaabo, haray nafa ko o jonnanaa keesiyon. Ko bee suuɗee, hara o anndaa ka keesiyon iwrata, fii yo annde so o janngii e so o janngaani. Wa duniya daaru ikhtibar. O aduna ko galle jarribagol, wamtihaan e ndardagol. Liyatamayyaza taa'i'u min al aasi, fii yo ɗoftiiɗo on e yedduɗo on senndondir, wal mustaqimu min al munharif, feewuɗo on e ooñiiɗo on kañum kadi senndondira. As-su'aalu saani, ma'na yudillu bihi kasiiran wa yahdi bihi kasiira. Ma'na ko Allah daali kon, himo majjinira sabu, ko henno woni aaya attiiɗo on? Ko misal ngal ka ba'uda ka. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina, fa ya'lamuna annahu al-haqqu, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masalan yudillu bihi wa yahdi bihi kathira. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Gawma alaa ka? Illa al-fasiqin. Jooni non ma'na ko Allah daali kon yudillu bihi kathiran. Himo majjinira ɗee ɗoo mise ko heewi, wa yahdi bihi kathiran. Yatasa'alu ba'du nnas fa yaqulun innana naqra'u qawlahu ta'ala anil Qur'an yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Goɗɗo no waawi lanndaade. Yimɓe goo no lanndondira, ɓe inna enen meɗen jannga ko Allah daali kon ka deftere makko, himo majjinira ɗee mise Alqur'aana, himo majjinira ko ko ari e o Alqur'aana ko heewi, o fewnira ɗum kañum kadi ko heewi. Yamirooje wonɗe ton, e haɗooje wonɗe ton, weltinayɗi wonɗi ton, e jertinayɗi wonɗi ton, rerɗinayɗi wonɗi ton. Ɗii ɗoo ɗen fow, woɓɓe non hannditora ɗi, woɓɓe kadi majjira ɗi. Fa nafham min an-nadrati al-ula anna al-huda wad-dalal amrun muqarrarun qaddarahu Allahu ala al-ibad, fa ja'ala ha'ula'i dallin wa ha'ula'i muhtadin duna irada aw ikhtiyarin minhu. Yimɓe ɓen no lanndo, ɓe inna, e nder ko wonɗen taskaade ɗoo kon, en anndii wonde fewnugol ngol, maa ɗum peewal ngal, kañum e majjere nden, ko huunde nde tawata no tabiti, sansataako, no tabiti. Allah no fawi ɗum jiyaaɓe ɓen, himo hoddiri ɗum e hoore maɓɓe. Ɓee ɗoo wonii majjuɓe, ɓee ɗoo wonii feewuɓe. E hoore majjuɓe ɓen suɓaaki majjere nden, feewuɓe ɓen kadi suɓaaki peewal ngal. Ko ɗum ɗon faameten ka hawre aaya ka, wonde oɗa forsa, oɗa kadi forsa. Ko ɗum ɗon woni ko faameten kon e nder ndaarande nden. Ɓay o wi'i tun yudillu wa yahdi, en faamay ɗon awa ka fuɗɗoode wonde majjuɗo on o forsa. Feewuɗo on kañum kadi o forsa. O suɓaaki majjugol ngol, oɗa kadi suɓaaki feewugol ngol. Ɗum ɗon kadi wal jawaab. Jawaabu wonɗo ɗon on, minal khata, al wuqufu inda afradi nusus. Ko yen daro e ɗee ɗoo ƴi'e, wa adamu itibaari majmu'iha. Yani ko yen ndaarir ƴi'e ɗen, ko woni sabu on faljere, ko addata sabu yo neɗɗanke falju e ɗii piiji, ko ƴettugol senngo acca senngo. Yani ƴetta cenɗe go'o ka ƴi'al, acca cenɗe go'o. Sen ƴetti yudillu man yasa wa yahdi man yasa'u tun, en faljay jooni. Sabu faljugol neɗɗanke on ko daragol e ƴi'e bajje ɗen. Yani al wuqufu inda afradi nusus, ko ɗum woni daragol e ƴi'e bajje ɗen. Wa adamu itibaari majmu'iha, hara oti ndaariraali cenɗe ɗen fof. Oti majjay tun. Sa ƴettiri ɗe aayeeje senngo wooto, feere o alaa majjay. Ko bee ƴettira cenɗe ɗen ɗiɗi non, si ko yaa hawru e sawaaba. Faman tanabbaha ila qawlihi ta'ala hudan lil muttaqin. Mo ndaari ko Allah daali kon, ndee ɗoo Qur'aanaare ko nde peewal wonande hemɓe hulayɓe Allah ɓen. Wa qawlihi wa ma yudillu bihi illa al fasiqin. E ko o wi'i kon, majjirtaa ɗee ɗoo mise e ɗee ɗoo aayeeje si wonaa faasiqiiɓe ɓen. Mo rewi e ɗee ɗoo ƴi'e, hara wonaa ngal ɗaa tun o ƴetti, o ƴetti ngal ɗaa, o ƴetti ngal ɗaa, o mooɓindiri, alima, o faamay e ɗum ɗon annal huda wad dalal laysa ilzaman min Allah. O faamay ɗon kisan wonde awa majjere nden e peewal ngal wonaa forsiraa ɗum immorde ka Allah. Majjuɗo on ko en ɗum majjini mo, ko anngal kulol Allah ngol ka, faasiqaaku ngun. Feewuɗo on ko en ɗum fewni mo, ko kulol Allah ngol e ɗoftaare nden. Anndi non jooni sa ƴetti tun yudillu man yasa wa yahdi man yasa, a ƴettaali hudan lil muttaqina e ma yudillu bihi illa al fasiqina, sifa ɗen aayeeje ɗon a hawtitaali, a ƴettiri senngo, a ñaawiri lefol gootol, a yaltoytaa ka, a yaltoytaa e bara on. Ko ɗum waɗi wonaa e ƴi'al bajjal tuugortaa, a ƴettay ngal ɗaa haa gayna, ƴettaa ngal ɗaa kañum kadi. Fii yaa anndu ko laaɓi kon nder ton. Amma yaa seedinor huunde wootere, ɗum majjinay buy. No wayi wa sa inni jooni a ƴettay waylul lil musallina daroɗaa ɗon. Waylul lil musallina. Sa ƴetti ɗum a darike ɗon, a majjay ka a majjata? Janngu ko woni yeeso ɗon kon kadi. Janngu ko woni yeeso ɗon kon. Hinaa ƴettu senngo wooto, acca ngoya senngo, ma ƴetta feccere ƴi'al, ma ƴetta ƴi'al bajjal, acca ko lutti kon. Sa ƴetti senngo majjingol ngol tun e fewnugol ngol, ɗum ɗon tuugaama e Allah, a majjay jooni, yahu ka tuugaa ɗon e banu Aadama majjirɗo, sabu anngal jaɓugol makko ɗoweede on, e anngal jaɓugol makko holleede on. Walakinnahu tabi'un li halatil mar. Ngal ɗoo peewal e ndee ɗoo majjere ko jokkuɗon alhaali oo ɗoo neɗɗanke, majjuɗo on maa feewuɗo on. Fa in kana muttaqiyan, kana alqur'anu hudan lahu. Si o wonii hulayɗo Allah, haray Alqur'aanaare nden wonii fewnaynde mo. Wa in kana fasiqan, si tawii non ko o yaltuɗo e ɗoftaare Allah, ko o faasiqiijo, kana lahu dalala, haray nde wonanii mo majjere. A waawii jooni humpitaade ko woni nder ton kon ka. A anndi Allah forsa majjuɗo on o majji, o forsa feewuɗo on kañum kadi o feewi. Fof muuɗum o arnanii mo yamaruyee e haɗoore. Jaɓuɗo yamaruyee on wonii huloowo Allah o feewi. Saliiɗo on wonii bewɗo o majji. Ko ɗum waɗi ko bee hawtita ƴi'e ɗen. Wa ma yudrini idha kana Allahu ta'ala ja'alani ma'al muttaqin aw ja'alani ma'as fasiqin. Lanndal kadi no waawa arde. Oti lanndo hoore mum, o inna ko hen ɗum humpitatammi. Si tawi woni Allah waɗi lan jeyaaɗo e hulooɓe, maa ɗum o waɗi lan jeyaaɗo e yaltuɓe e ɗoftaare Allah, ɓe tawata hulata no faggitaade junubaaji. Ko hen ɗum anndintammi ɗum, ko hen ɗum humpitatammi ɗum. Ko hen ɗum humpitay ma ɗum, ida ntabahta ila qawlihi ta'ala lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sa wattani yiili, ko ko Allah daali hudan lil muttaqina, alladhina yu'minuna bil ghayb. Ni, ɗum ɗo woni kulol Allah ngol. Gomɗingol ko wirni kon. Wa yuqimuna as-salah, golla golle yamiraaɗe ɗen. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, golla kadi golle yamiraaɗe ɗen. Ni, gomɗingol ko wirningol, ko gomɗingol Allah e nulaa e makko ɓen e ñalaande sakkitorde nden. E ñimnugol julde nden ko gollugol ngol, ko oti gomɗiniɗaa kon, o golla fii yamiroore arnde nden fii yo gollu. O itta kadi jawdi makko ndin, maa ɗum ko Allah okki mo wo, ko Allah okki mo. O nafqa ɗum ɗon. Wa qawluhu wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahdallah. Ɗo kadi ndaaru natiija on. Ndaaru ɗo kadi ko lannoode nden. Ko o wi kon, o majjinirta nde Alqur'aanaare e ɗee mise wonɗe e mayre, si wonaa faasiqiiɓe ɓen, o holli ko en ɗum ɓen ɗon kadi waɗi. Goo goo on ko yanquduna ahdallah. Iɓe firtude aadi Allah ndi. Min ba'di mithaqihi, ɓaawo ndi tentineede. Allah ƴettanii ɓe aadi, o tentini ndi ɓe firti. Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Kala ko Allah yamiri yo jokke, tokke, ɓe taƴa ɗum ɗon, ila e enɗan heɓi ko lutti. Wa yufsiduna fil ard. Ɓe bonna façon bonnereeji ɗin fof ka leydi. Anndi ɓee ɗoo kadi ko ɗum ɗo woni sabu majjere maɓɓe nden ka. Anndi a janngi ɗum ɗa, anndi huloowo Allah on ko ɗii ɗoo sifori, mo hulataa mo on kadi ko ɗii ɗoo sifori. Alimta anna al mas'ala laysa fiha ijbar. Sa taskike ɗum ɗo tun, a annday mas'ala on forcé alaa nder ton, wawneede alaa nder ton. Wa anna maraddaha ila sifati wa amalin dakhila fi nitaqi hurriyati l insani wa taqatihi. Annday ɗon kisan wonde ruttorde muraadu ndun ka woniri ko e sifaaji e golleeji ɗi tawata no yollitii e nder katanwol ndimankaaku neɗɗanke on e mbawdi makko ndin. Anndi wonde ko e ɗii sifaaji ɗo woni yaade. Peewal ngal wonanii hen ɓe hulooɓe Allah ɓen. Siforɓe hen ɗum, ɗii sifaaji arɗi ɗo ka alarde Suuratul Baqara. Ɓoylagol ngol wonanii sifaaji faasiqiiɓe ɓen. Ko hen ɓe woni ɓen, ɓee siforɓe ɗii sifaaji arɗi ɗo. Firtuɓe aadi Allah ndin, taƴi ko Allah yamiri yo waɗe kon, ɓe yiltii ɓe bonni leydi ndin façon bonnereeji ɗin fof. Ɓe bonna façon bonnereeji ɗin fof. Kala ka oti yeƴƴitori ko bonnoowo, moƴƴinta hay nokku. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Inna Allaha la yuhibbul fasad. Inna Allaha la yahdil qawmal mufsidin. Yani holli wonde bonondaaji ɗin fof hiɓe waɗde, ko ɗum woni fasikaaku ngu. Fa anta tastati an tu'mina bil ghayb. Hiɗa waawi gomɗinde ko wirni kon, wa tuqima salah, ñimna julde nden, wa tunfiqa fi sabilillah, nafqa ko Allah okkuma kon e ɓantugol laawol Allah, wa tastati'a, hiɗa waawi kadi an tanqudal ahda, firtugol aadi ndin, wa taqta al mawsul, taƴa ko yamira yo jokke kon, wa tufsida fil ardi, bonna e hoore leydi ndi. Ɗum ɗo fof hiɗa waawi ka a waata? Hiɗa waawi. Jooni noon, sa waɗi ɗum ɗa, a feewi. Sa waɗi ɗum ɗa, a ɓoylike. An le banu Adama on, hiɗa waawi waɗde goɗɗum e muɗum ka. Ko noon wayi. A waaway ƴettude kisan faama wonde a forsiraaka. Ko en ɗum anndirta a forsiraaka ko hakkille maa ɗen. Sabu Allah fawaamo alaa hakkil. Si o feeti, Allah fawaamo. Si ko ɗayɗo, Allah fawaamo. Fewndo ka o ɗaanii ɗon ɗen, Allah fawaamo. Ko hende tuma o fawetee, ko tuma hatta watta ɗoworgal makko ngal no e batte mum. Ɗoworgal makko ngal ko senndindiranta mo ngon ko boni e ko moƴƴi, ko hakkille makko ɗen. Hein? Ko ɗum ɗon anndinta mo wonde e ne, ko o taguɗo mo ɗo yamiri mo ɗum ɗo, ko o taguɗo mo ɗo ɗen hari mo ɗum ɗo. So o ɗoftike yamiroore nden, o heɓay mbaraaji, si o heɓa njoddi moƴƴiri, si o lunndike yamiroore nden, o heɓay lette, o heɓa njoddi bonni. O ti annday ɗon kisan natiija on, himo waawi waɗande hoore makko ɗii ɗoo fof. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Wa hadaynahum najdayn." Hin? O wii ɓee ɗaa, "Falamma zaagu, azaaga Allahu qulubahum." Ɓe nanngu ngal tun, Allah inni, "A mi accidii ma e seytaane, yahe ton." Hin? Amma ɓee ɗaa ɗen, o inni, "Walladina hatadaw zaadahum huda. Walladina hatadaw zaadahum huda." Ɗaɓɓuɓe feewugol ngol, Allah hawrindini ɓe. O ɓeydani ɓe hawrindineede. Jooni non, hollayɓe ɓen no hollude, ko ɗum woni annabaaɓe ɓen. Ɓen ɗon no tindinde. E nder ko ɓe tindinta kon, mo jaɓii tindineede on jokka, o daɗa jooni. Mo salike tindineede on, o jaɓaali jokkude, o majja jooni. Ko ɗum waɗi ɗoworɗe ɗen an hiɗa gayna fow. Oɗa waawi gomɗinde ko wirnii kon, o siforii sifaaji hulayɓe Allah. Oɗa ɗen jaɓaali ñimnude ko lanndaa kon, o wonii faasiki. En daroɗen ɗon nan? Eeyo. Hara on weltanto musidɓe men ɓen gaɗa, ɓe weltanike on moƴƴa non. Alhamdulillah. Jooni ɗen waawi na? Su'al salis on no ɓadii ɗon seeɗa, bano bindi ɗiɗi. Bindi ɗiɗi? Awa, en janngay on ɗon ne? Halas. O wi'i su'alu salis. Ma'ana yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Bindi ɗiɗi no heddii ɗo en heddu ka su'alu salis. Haa mi yi'aali. Fa anta tastati an tu'mina bil ghayb wa tuqima as-salah wa tunfiqa fi sabilillah wa tastati an tanquda al-ahda wa taqta al-mawsul wa tufsida fil ard. Umurun fi taqatika amaluha. Ko piiji ɗi tawata hiɗa waawi waɗde. Wa fi imkanika tarkuha, hiɗa waawi kadi accude ɗi. Hin? No weeɓan ma waɗugol, no weeɓan ma accugol. Fa in amilta salasa al ula, sa golli tati arani ɗin, ko ɗum woni gomɗingol ko wirnii kon, ñimnugol julde nden, ittugol zakka on. Ɗii ɗoo tati arani sa waɗii ɗi, hin? Kunta bi dhalika minal muttaqin. Haray a siforii jeyeede e hulayɓe Allah ɓen. Sa ndaari aaya on, hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. A waawi ɗi waɗde, a jeyaama e ɓen ɗon. Fastahaqaqta al hidaya, a jojjidi e peewal ngal. Ɓay a waɗi ko yamiraa kon, a jojjidi e hawrindineede on. Wa in amilta salasa al ukhra, sa golli non ɗiya tatiiji, kunta bi dhalika min al fasiqin, a wonay sabu gollugol ɗin tatiiji jeyaaɗo e faasiqiiɓe, fastahaqaqta dalal, a jojjidi e majjere. Hen ɗum woni ɗum naqdul ahadi on, e qat'u ma amara Allahu an yusal, e ifsadu fil ard. Sa golli ɗii ɗoo, haray a woni hen ɗum min al fasiqin alladhina istahaqqu dalal. Ɓee ɗoo ɗen jeyaama e jojjiduɓe ɓen e majjere. Haray ko wenjata fii o, ko wiyetee qada wal qadaru, ko neɗɗanke mo alaa taskaade, haɓɓitiiɗo huuray hakkille muuɗum ɗen e yollindira ɗe e golle Allah ɗen. Hin? Ko ɗum waɗi leyɗe buy no woodi, a tawa yimɓe buy no jooɗii juulata, hara ko leyɗe juulɓe. Noddinee ɓe, ɓe saloo yaade. Sa lanndike ɓe, a, ko en ɗum hatta juulon? Ɓe inna, a, mi alaa yanngitaade. Si Allah hoddirno ko mi malkisaaɗo. Mi juuli, mi juula, hatta mi malkisi. Tawa hiɓe yara beere. Inna an no yaranton o beere. Inna, ah, mi yaray, ko tuuyo mi am, no mi faala waɗde lanni. Ɗum ɗon haɗataa kadi si ko mi, Allah hoddiriino ko mi naatayɗo yiite, hatta mi naata. So hoddiriino kadi ko mi naatayɗo aljanna, fii mi yarii kadi, hatta mi naata. Ɓe yowoyi ɗum ɗon, ɓe majja. Ɓe acca ɗe aayeeje, "Walladina hatadaw zadahum huda wa atahum taqwahum." Ɓe acca, "Falamma zaagu azaaga Allahu qulubahum." Ɓe ronka gollinde wahayu on, ɓe gollira hakkille ɗen, ɓe majjira sabu ɗum, haa luttira non. Ɓe sikkay ɓe e hoore dalil tiiɗuɗo. Seede banu Aadama, so o majjii, o majjay haa muutoyoo. O nanndita e mummunteeji ɗin. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adal. Yondiniray ɗum ɗo, lanndeten ka. Lanndagol e nder darsu ko jannguɗen ɗo, ko mo no faalaa lannditaade, no waawi lanndaade e minitaaji. E nder darsu mo waɗɗen ɗo on. Naam. Naam? Naam. Duuna iraada ko aldaa e faaleede. Yaani hara wonaa ootii faalaaka. Waktiyaari e suɓagol, hara ootii yiɗaa waɗugol. O forsira. Hara ootii faalaaka waɗde, o forsira, o waɗira, o waɗina e hoore wawneede. Hara ootii suɓaaki yo wonu ɗon, maa o suɓoo yo wawwa ɗon, maa o suɓoo yo o wonu e ɗen golle ɗen. O forsa. Jooni non ɗum ɗon kadi no senndita. Hinaa wonde ko e cenɗe ɗen fof ɗum ɗon woni. No woodi piiji goo ko tawata a suɓataako. Allah waɗay tun woni. No woodi piiji goo non tawa a suɓoto woni. Mais a heɓii hakkille, a senndindirii ko wattee ko accetee, a senndindirii ko nafay ma e ko lorray ma. Sa yahii a wonoyke ɗo e ko lorray ma ko hiɗa mari hakkille, yimɓe ko ɗum wiyata. Ɓen na ko an lorri hoore ma. A tawi yiite no huɓɓaa ɗo, ɗa mari hakkil. A ƴettii junngo on, a waɗii ɗon, a sumi. Ko no yimɓe wiyata? Ɓen na ko an sunni hoore ma ka. Anndi a maraa mo fela. Ko waɗi hakkille maa ɗen no hollu ma wonde sa naɓii ɗo junngo ngo sumay, a teeke pa a naɓii ngo ɗon. Amma sa forsa, naɓe, goɗɗo ƴetti junngo ngon, jogi e hoore doole pooɗi, naɓi ɗon. Ɗon arɗo o heɓante nganto. Ka. Arɗo o heɓante nganto. Inna a waɗinaama ko a faalaaka, hinaa yiɗi maa ɗon, a maraa feere. Hara hinaa gootu. Ko ɗum waɗi si Allah no fukkani yimɓe ɓen e kala ko ɓe forsa, hay konngol keefeeru. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Si goɗɗo waɗii ɗo finkaare e ma, inni sa wi'aali Allah alaa o warete woni, a tawi ko soobe, hinaa hulɓingol ma. Haray no dagii ka wowlaa ka konngol, ɓay o yi'ataa ko woni kon ka ɓernde. Ɓernde maa nden no tabintini ko faalaɗaa kon, ko miijiɗaa kon, o nanngirtaama ko wowluɗaa kon, ɓay a forsa. Kono sa forsaaka, o nanngirte ko wowluɗaa kon, o nanngire ko fiɓuɗaa kon. Ko wa non piiji luttuɗi ɗin fof. Ɗo e nder darsu on, mi sikki yeru ko ko ƴettaa ɗo, ƴi'e ɗen faamaama ka firo ka. Firo ƴi'e ɗen faamaama, ka no woni lantotooɗo e nder ƴi'e ɗen ɗo. Kala. Ɗo on faamaama. Alhamdulillah. Janngude Qur'aana, o hawri Naam. Si ko e waqtu mo tawata sujjataake fewndo ɗon, hay si woti sujjaaka. Ko mo waawi noon accude haa naange ɓantoo, o sujja. O ñawloo on waqtu ɗon, o sujjoya si dagike sujjoygol. Ko sunna. Si tawi goɗɗum yamiraama, feppondirii e ko haɗaa, maru ko yamiraa kon taw, fii wota fawño e ko haɗaa kon. Naam. Bismillah. Salaatul haaja. Si no waɗee, no waɗee. Salaatul haaja no waɗee. Ko waɗi ko du'a. Yani, a hatojinii e goɗɗum, a maaforii ɗum tigi. Hara ko ko dagii waɗugol, no dagani ma ka juulaa darɗe ɗiɗi, anniyoɗaa ko fii yo Alla huntane ɗum, du'oɗaa inna yo Alla waɗane on haaju mum. No waɗi, ella alaa e. Naam. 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 Mi yi'ay woɓɓe ni, innay subaka juulaama, hay juulataake. Kono woɓɓe salminay subaka haa gayna immoo kadi juula ɗon darɗe ɗiɗi. Naam. Si subaka juulaama, naafila nii naa nii tun wattaake. Naafugol nii tun wattaake. Haa naange ngen fuɗa nge ɓantoo. Kono si ootii aru ka juulirde, tawi o juulaali darɗe peeral ɗen, tawi subaka darnanaama, yo juulu subaka on haa o gayna. Si salminaama, o pottoo ka sera ɗaa, o juula darɗe peeral ɗen. Ɗum ɗon no mari sabu ko o juulani ɗe. Darɗe peeral ɗen, himo waawi juulude ɗe batte subaka on. Kono o juulii darɗe peeral ɗen, o juulii subaka, o immoo nii tun e naafirgol nii tun, hinaa waqtu mun non. Wattaake ɗum. Kono ɓay ɗum ɗaa ɗen, a juulaali ɗe atto subaka on, si subaka on juulaama, a juulay ɗe, yahaa non ka suudu. Haray ɗon ella alaa e muuɗum. Ko waɗi waqtu harmineede naafugol ngol no lutti tawo seeɗa. Ɗen ɗon non no mari sabu ko waɗirɗaa. Naam. Jooni no goɗɗo waawi juulde ka suudu mum, seppa yaha ka juulirde juula. Si fajiri feeri, hiɗa waawi juulde si fajiri feeri. Feññinaama, hiɗa waawi ɗe juulde, si juulirde no ɓadi ma ara juula ka juulirde lani. Naam. Non miɗo lannditoo ko nanndi e ɗon, takko ɗo. Si tawii noon fajiri on feeri, on tigi hewti ka juulirde, hara distance no woodi hakkunde ɗon e ɗon no e darnugol ngol, si tawii no sella ka on tigi naafa ɗon. Hii, a juule, non, ko darɗe peeral ɗen juulataa ɗon. Ɗon ko darɗe peeral ɗen juulataa. Sa arii ɗon, siɗa faalaa yetti juulirde nden, si tawii waqtu no woodi, a juulay darɗe peeral ɗen. Amma sa hewtii a tawii waqtu on no ɓitti, juulu darɗe peeral ɗen ɗe wontanii ma tahiyatul masjid. Anni ka juuli darɗe peeral ɗen, ɗen ɗon lontanike ma yettugol juulirde nden, ɓay a jooɗaaki a juulaaki. Si tawi noon waqtu on no yaaji, hiɗa waawi juulde yetto juulirde nden haa gayna immoɗaa juula darɗe peeral ɗen. Kono si tawi woni ɓitti juulu darɗe peeral ɗen, ɗe lontanike ma yetto juulirde. Naatugol ka juulirde, jooɗoo hara juulaali e naatugol juula on, haray ko honɗun woni ko ɓuri sellude? Jooɗoo haa gayna si juula, kaa juula si jooɗoo? Jooɗoo tun hara ruƴƴaali hay fii tahiyatul masjid on. Non, ɗum ɗon wattaake. Mo naatii ka juulirde, yo naatu tun, o juula darɗe ɗiɗi so o jooɗoo. Ɗum ko yamiroore tentinaande, mo naatii ka juulirde, yo juulu darɗe ɗiɗi si o jooɗoo. Ko naafila marɗo sabu hittuɗo mo tata waɗe. Amma naatugol tun jooɗoo wattaake. Ko a naatu juulaa darɗe ɗiɗi si jooɗoɗaa. Naam. Si tawi woni futuro e geeƴe hawtitaama, ko hawtitiraa ko sabu heppugol yimɓe ɓen, sabu tampere nden ndiyan ɗan. Sa salmini naafugol non. Sa salmini tun geeƴe, immo yaha naafoya ka suudu ma ka ronkuɗaa. Ko waɗi ko lor waale e waqtu heewi. Ko lorra waɗi. Jooni non, si tawi woni a jottike ɗon e naafugol, a anndi lorra on haray alaa e pilaasi mum ka. Hato jina, ka lannuɗaa o, yahu ka suudu ma naafa ton. Naam. Akhir wahid. Gootal ko. E nder julde nde, o hawja non haa o ñogga ɗi, ɗi paccitoo. O waɗani honndu makko ndun, ƴiiƴan ɗan ka honndu ga lutta few, kono batte o lutta e coytol makko. O kontina juulugol ngol. Ɗun ɗon soɓa, ko waɗi ƴiiƴan mun ɗan ilata. Kala daabehun, maa ɗun kullun sifa koy, koy tawata ƴiiƴan ilayɗan alanaa ɗun, haray no yaafa. Ila e jaata koli, daame, sonsoli, merende, sifa koy piihoy fow, tenɗi, miiwu, koy piihoy fow maraa ƴiiƴan ilayɗan. Kala ko muncuɗaa, si muncaama lanni, si notike ka conci ma, bonnataa e fus, soɓintaa, si ko ka juuɗe ma soɓintaa, si ko ka ɓanndu ma soɓintaa. Ƴiiƴan mun ilata, no yaafa. Naam. Khalas, naktafi bi hada, hannde darɗen ɗo, inchallah. Keep, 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 keep. Oɗo. Oh.